e jiibu jawdi kuliyankako noddirtendu criyette caggal mum kamɓe fof ɓe uddama ngam loskoji ɓurɗi yajude e o fannu won woɓɓe hewɓe ettinoɓe nde saminere laamu ɓe jiitaka taw ina jeeya e ɓen gardiɗoɓe o hono lieutenant colonel Pascal Tigri keɗoɗen Bocar Tall. ɓe yimɓe capanɗe tato pawɗi ñaawa ko jamma altina jawtuɗo to suudu ñaawirdu toppitindu ko fati e alhaali jiiɓu jawdi e kuliyankaku wiyetendu criyette ɓe mbaɗama e kaso caggal nde ɓe ñaawa etade yande e laamu Patrice Talon ñande jeeɗiɗi ndu lewru koɓe capanɗe tato e goho civil goto e konum koɓe capanɗe tato ina tawe e mabɓe hooreɓe konu cukkoji hooreɓe konu e soldateɓe ina jiya e ɓe sokaɓe to leydi Benin yennoɓe e hoɗorde Patrice Talon hoorejo leydi ndi galleji ɗiɗi hoorejo konu ngu e galle hoorejo cabinet Patrice Talon mo joom suudu mum maayi e caggal jaggodiral ngal jiilawɓe tuumaɓe samminere laamu Patrice Talon ina jokki ha joni gardinoɗo konunkoɓe o yitaka taw lieutenant colonel Pascal Tigri ko noon ñawoje ɗe goni e jokkude toon to criyette Chabi Yayi ɓi hoorejo leydi kiɗɗo Boni Yayi fawonomo jungo kono accitama ñande altine nde ñawore o kalfinaɗo gueɗe bowal walde lundo dawro les démocrates gasani taw ma o huccita e hoorejo criyette Mario Metenu alkamisa janggo awokaɓe makko kolliti wonde ina ɗamini ma o accite o hoota so en tugnima e goto e mabɓe maître Abalou. Sénégal kalene haɗugol asugol kange ngol rewani lawol to keddugu worgo funnangue leydi ndi tuggi 7 ha 13 lewru ndu gonɗen gendarmerie diwal ngal rewindima golle asugol kange e nder ngal diwal fodde yimɓe temedde jeeɗiɗo naggama e muɗum tawi hen temedde nayo ko ɓiɓɓe leyɗele janane gendarmaɓe ɓe dartini kadi golle nokkuji 14 gasirɗe kange ɗe ngalda e sariya e nder saare Bembou ɓe pawi jungo kadi e gueɗe ina hen ko wiyete cyanure bomboje kaɓirɗe o guirɗe e gueɗe goɗɗe kewɗe ɗe ɗoftaki sariya keroɗen Boliba. caggal jippude gendarmeɓe ɓe e nder ɗin nokkuji gasgol kange dilloɓe e on fannu kolli metti mumen wonande ko walaɗo kuɓal fedde daranide asoɓe kange to Bembou Mamadou Tawoud eɓe e koyɗe ɗaɓɓude kayitaji e ardiɓe gueɗe o guirɗe kono gueɗe ɗe leeli eteɓe pamani holko woni saabu mum koɓe paala woni ko yoɓe kolle nokkuji ɗoftiɗe sariya ɗeɓe mbawi gollude eno hanniri siɓe inni meɗen ka clandestin yomin iwtom ɓiyoɓe hollumen nokkugo kadi honno mi wata yaade min ligga min wurna bengureji men ndi mattireji ɗin ko min woni aduɗe ton kadi ɓe yaaɓe sunna ɗin ɗon ɗon si tawi hakkille natali e ɗon joni probléme aray mais minen wonɓe yesso yimɓe ɓen min ñinniɓe to ɓe immiguere hande kono ɓe nangi yimɓe buyi wonandi Kamadan Soko dillowo e forum civil hayso tawi asoɓe kangue ɓe ngalda e ɗoftade sariya caɗele kadi no tawi e banggue laamu ngu ko fewonno par ce que ɓe wi yimɓe ɓen wawi wadde déposé carte aji pour juraji kala wawi heɓde e papier mais hara ko si yimɓe temedere e déposé tawi hara ko yimɓe nogas tan wawi heɓde heddi kon fof heɓani ɗo yimɓe ɓen kadi wawata wonde tawi hara ɓe ñamani par ce que fof no andi Kédougou région Kédougou ko golle wonɗo hara ko golle jura wonɗo ko golle kange wonɗo donc si yimɓe ɓen ala gollude kange ɓe wawata wurde ko toɓe woni darde ko toɓe woni ñamude ko toɓe woni wadde fof hewɓe e asoɓe kangue jaggaɓe ɓe ngala kayitaji sandarmeɓe nana e tefore andude hol kamɓe rutti kadi nanggugol mabɓe ina haɓodi e gonugol sandarmaɓe ɓe e haɓade gasgol kangue ngol ɗoftaki sari caggal do Sénégal paynto leydi Mali suudu ñawidu toppitindu alhaali Mohamed Youssouf Bathily lollirɗo Ras Barche e Rokiatou Doumbouya ƴetti pelital ñawde ñawore mabɓe to cour d'appel du Bamako ɓe no tuuma wasde hormade ndimagu laamu ngu e darnude dental wat boniyankoɓe ñalawma nanggaka taw ngam nde ñawore hesere keɗoɗen goto e avocat mabɓe o wiyete ko Mohamed Ali Bathily ko Bocar Tall ɓami konnguli makko. Nous avons reçu la décision de la chambre d'accusation. min keɓi jaltude ñawore nde tuume ɗe ina kewno kono ko jagga ko Mohamed Youssouf Bathily e Rokia Doumbouya ndewa ko gueɗe ɗiɗi sont coupables de 2 infractions. La première infraction gueɗel gadanel ngel ko dental wat boniyankoɓe ɗiɗaɓel ngel ko jangu e ndimagu laamu e raɓɓikinare ñawowo o yamiri yoɓe nawe cour d'appel ñawirdu wondu joni ko procurejo mawɗo o noddata ñawore wonde ñalawma goɗɗo ɗo joni kay hay hunde min mbaɗani so wona min pada ñawore wonde nde to suudu ɓurdu towde. Nous y a rien à faire, y a qu'à attendre. keɗiɗen ɗo ko Mohamed Ali Bathily ko goto e avocaɓe Mohamed Youssouf Bathily gandiraɗo Ras Barche e Rokiatou Doumbouya. RFI. en jokkat kabaruji to République démocratique du Congo paɗen pelle société civile holliti weltare mabɓe e kabaru nantinaɗo e alhaali yaltugol M23 e wuro Ouvera
bange funnange leydi ndi o kabaru yaltugol M23 nantinama hanki ɗum caggal nde ɓe jewtidi hoorejo Amérique Donald Trump e ardiɗo nanodiral darnude baasi heɓagal hakkude RDC e Rwanda leydi tumandi wallude M23 ka joni noon anda sa nde ɓe murtuɓe M23 kan yaltude e nde nokkure ouvera Josoye Kayeye goto e yimɓe société civile diwal Sud Kivu holliti weltima e oɗo kabaru keɗoɗen mo. Nous en félicitons, même si ça vient d'une pression. E o kabaru ɗum fey so tawi e banggue leyɗe windere mo ƴowri miijoji amen ana pecci e on alhaali tenti ko M23 ɗaɓɓata fewde e gouvernement Congo ɗum ana waddi sikke e laatagol yaltugol maɓɓe M23 yalta e Uvira heɓe joppete toon so ɓe jalti hoto ɓe jahata ɗum min landoto yalla ɓe jaltan yaade Kamagnon to Bukavu ɗum fof wona ko laaɓi fa hande ɓe kolliti yaltugol maɓɓe ana fawi e wayde wonude konu e nde nokkure holko ɓe jiiɗi laamu Congo kañum ɓantande nokkure tawe konum ke fi goto muɗum wala tonna ɗum wawata laatade ko hani ko so kamɓe ɓe jalti on wattu fof gouvernement Congo joƴƴinan ton konu ngam renude civil en ɓe so wona ɗum ko ɓe mbawno landade ko konu ngu walda e banggueji ɗi fof holno ɗum wawiri heɓede saaha goduɗo jonin ɗo ɗum e tawede civil en nden nokkure ana gondi e caɗele bonɗe tedduɓe heeɗiɓe ardiɓe hesɓe e pewnugol ɓornaki kesi e yela heɓude polgu lawol jeegoɓol to Maroc ko ɗi laati anniyaji ɗi baroɗe indomptable en to leydi Cameroun jogui e oɗo coupe d'Afrique des nations hitande ujunnaje 2025 ko hani waɗude toon to Maroc limore fettoɓe ɓe timmi toon to Maroc hebloji fuɗɗima hanki e gardagol eltowo keso mo Cameroun David Pagou yoga e fettoɓe mawɓe tawaka e yeru Vincent Aboubacar e Andrin Onana keɗoɗen noltodiraɗo men Rufa Baba Shwaria ɓe nogas e nayo on yotti ha wakkatire nde ɗo to leydi Maroc nder nogas e jewetato ƴewnaɓe fodda yettuki Davis e Passy chez Malone e woɓɓe ha gallure Casablanca nder wakkatiji seɗɗa daga nyalade salasa ɗo kuuɗe puɗɗama dow ardungal David Pagou hakkilanowo keso bawki sembe dabare wala ko accama ha ɗo yawɗinki laati mawɗum salugo darde jagaji ɗi jatake leydi Cameroun no ha dow kanji tati ƴaɓɓiɗi laati wagginore jagorɗo halfitinaɗo coftal ɓalli hosugo horde jowe gobre nde kanto leydi Maroc tammay laatugo hunde hoyinde ngam ru'ititki kawtal ɓen fijoɓe ɓurna fu laatin hesɓe bana Patrick Soko Christian Kofan Junior Samuel ko bo Arthur Avom amma derken ɓen poti mballite be neɓal Christian Basokok Brian Mbemo Nuhu Tolo Jean Castelletto ko bo Carlos Baleba e Christopher Wu leydi Cameroun ha wakkatire nde ɗo ɗo yalɗira ha fijango kan bila cembiɓɓe muɗum bana André Onana Michael Ngande Zambo Anguissa Mumi Ngamale Choupo-Moting ko bo Vincent Aboubacar Rufau Baba Shwaria Marwa RFI tedduɓe heeɗiɓe ɗeɗo jantoje ko fewti alhaali kano koko jokata ha yontere nde jofa ene gandi kan fuɗɗoto ko alet aro nogas e go lewru no gonɗen yamɗe jeetati silmaji capanɗe nayyi woni ɗo e Dakar lamorde Sénégal en garat joni kabaruji men coftal ɓalli ko Rama Diallo jareten hen Rama e kabaruji coftal ɓalli kalen e sigila coupe d'Afrique des nations ko heddi ko hewatani jati Amadou Barouba eɗen andi fijoji arani ko Allah nan dooma fuɗɗude fadde ɗum ɗon noon kippuji ɗi ana jokki segila on tawe e kippuji wonɗi e waɗude hono etto sehilago fadde fijongo e fuɗɗude RDC hanki kañum ɓeydi hoolade fadde kawral muɗum arana nde ɓe jaali Zambie ɗiɗi e ɓolum e fijo sehilago kawral ngal ɓe gaɗi tawa ko fadde maɓɓe huccodirde Benin Botswana e Sénégal e ley guɓal maɓɓe caggal nde ɓe jaltuno e ɗiɗaɓal timmode e fajoni dow e kanji partiɗi ɗi hande iɓe jiiɗi ɓurde ɗo ɓe tawano ɗon no darde nayɓere nde ɓe keɓno e kan mo Kodowara e on wakkati kam Nigeria na tumi ono RDC wujjude dande muɗum jokitade fijoji coupe du monde hitan ujunaaje ɗiɗi e nogas e jeegom warore wiide ɓen naftoroken fijoɓe ɓe talki muɓɓen kiɓɓay ɗo no tawraɓe fa joni dow talki jeyal leyɗe kewɗe ko wana ko jaɓini ɗum saabi ɓe joini wullitande to FIFA etade iɓe kewta nde ɗo darde e jukkitade fijo ngo Amadou Barouba Rama Diallo kala en équipe Sénégal kam no heddi e tiɗormaji yoga saabu barme yoga e fijoji suɓaɓe jati hono e kippuji yoga kippu mo Sénégal on ana tawra ɗen ɗon caɗele en paamidelle ilay
Camara kañum barmere muɗum saabo ken lutinama Mamadou Lamine Camara Hassan Diawo kasine wawata fijande kippu muɗum ka kanko on luttoma ko andaka tafon ɓe fijoɓe ɗiɗo ko tijjanoɓe sanne e kawre kan e oɗo kippu Sénégal bamanoɓe kippo ana mettini jati ko FIFA heddi ton fijonoɓe fijoɓe kan accudeɓe tan haddu yontere wotere fadde mabɓe e natude e ɗiɗo e goɗo e to mbiyeten Edouard Mendy mo Sénégal tawdeteɗo e fijoji ɗi kañum kam heddoto jokkude fijande Al Ahli to Arabie Saoudite ɗum wonno ko club makko andini fay hat hitan ujunaje ɗiɗi e nogas e jeetati non catirama Diallo a jarama no fewi ɗiɗo kabaruji coftal balle kan Maroc hitande ujune ɗiɗi e nogas e joyi RFI fulfulde ma tawtore gila fuɗɗode ha timmode folotiro ngo pade e min jewti gurɗi gila e yewtere coftal ɓalli men ne gowɗon heɗade alet kala jantoje nder kabruji ɗi ha e haalaji fijoɓe kame eltoɓe ɓe taskotoɓe e tongol ala ko humpata on e ngo folotiro kan sogeno haaji kan Maroc hitande ujune ɗiɗi e nogas e joyi ko ɗo e RFI fulfulde daadi duniyaru ko Husseini Amion Guindo dawriyanke malinajo woni koɗo men hannde o jagorɗo kiɗɗo no ñiŋal laamu fadde o Mali sanne o nantini wondema o tawti fedde CFR lundinde laamu konukoɓe Mali nde fedde sosande e ɗe balɗe feƴƴuɗe ko Imam Mahmoud Dicko woni caggal mayre fandare mayre ko rendingol malinaɓe foof gam artirgol laamu potal e nder ndi leydi Husseini Amion Guindo no jaabo namde Abdoulaye Dicko keroɗen Husseini Amion Guindo mi salminima mi salminima ɗeɗo balɗe Ousseynou Amion Guindo min jii windande maɗa nde andinɗa wiide aɗa tawda e miijoji ndeɗo walde heere joƴinande joni noddirten CFR lamdal arandewal ngal yo yidde andude tafon balliguma woni ko pewtinda e ndeɗo walde na an hoorema jata tawaɗo e mayre miɗo wiide wallugol an won hen wamin nde mi naati hen par ce que mi faami ko de jogaji mi faami wiide wawi latade jikke e malien en fu janggo hande e janggo hande Mali amen no to yotti haɓoji ana heewi sa jata ƴeewi hande e bangere goto juuɗe nana minen jogui e hooroɓe leydi yurmande fuu wala dictature hunde fuu laatike wajibi yimɓe fuu malien fuu ani naara laatade koɗo to mum tellement hande noɓe nangiri Mali o ni anni seeka Mali o yaade e juuɗe ñamakoɗe men jii du jihadiste en Allah andi anni e maɓɓe Allah andi to ɓe mbawi haaɗude Allah andi no wawi laatarde janggo donc malien sa jatti hande ko heewi walda jihadiste en mais walda sorace en ɓe walda gomɓe mi wiyata sorace en de gomɓe hoore leydi amen ɓe donc wajibi laawol tati ɓere naare laawol tati ɓere ko wawi to malien en wawi fawde jikke mum pour que wargol hande ko heewi haɓa ko heewi donc wajibi men naara solution men no men jaltira e o hande koɗo waɗi a tawan so neɗɗo maayi bamba saare amen menen a tawan gonɗo jankabu uɓe gonɗo koro haaji mum wala hen a tawan so neɗɗo maayi jankabu uɓe maayi koro a tawan gonɗo motti haaji mum wala hen goto laatige leydi amen o laatige goto fuu e hoore mum donc pour que men jalta e ɗum malien en hokkodiru juuɗe so landi almami Dicko o daro e jikke maɓɓe d'ailleurs miɗo jowtamo e ɗum par ce que mbiɗa andi to men goni ɗo hande jaɓoɓe yimɓe joguɓe inde mo dow hoolare woni leydi amen hande jaɓo naatude yeeso ɗi tawgal ana fanɗi o jaɓi laatige hunde ko woodi min mi kaaɗo inna e babba inniraɓe e babiraɓe mi kaaɗo en pullo mi kaaɗo en pullo Allah waɗi hande almami o pullo hande sa nani leydi amen ana wiye haaɓe e fulɓe ana wondi haɓo sa ƴeewi dental an min e Mamadou Dicko a faaman wiide jikke won wiide janngo ɗum hollete pene haɓo nokku goɗɗo woni Etienne o chrétien almami o alislame wiide hannde ɓe kokkondiri juuɗe min fuu minen kokkondiri juuɗe wiide minen gollida ɗum an haani laatade hoolaaru e jikke e malien en fuu wiide janngo jang ana wawi warde e leydi amen o e Ousseynou Amion Guindo aɗa andi CFR e windande maɓɓe nde ɓe andini wiide kala jogiiɗo malfal e leydi Mali kala jogiiɗo kaɓorgal e leydi Mali ɓe pelliti haaldude e muɗum ɓe kaalde e yimɓe fof faa deƴƴirde hemte e hakkille ma ɗum ana wawi laatade hono ɗum laatorto
ɗum jaadi hani waɗede sa jetta ƴeewi leydi amen o hannde jowɓe malfa no heewi yogaɓe men kaali inde mum jenim haala mum EIGS haala mum FLA haala mum mais sa jetta ƴeewi e jogiɓe malfa ɓe fuu wona malien heen yogaɓe a tawa hoɓɓe noon hoɓɓe jogiɓe malfa tamen ɗo ana heewi min mbawi riwde men ndiwa mon mbawi haɓude men kaɓa mais minen wonmo malien ɓe min mbawi jooɗade hakkunde amen minen leydi fuu hunko mum natta heen hakkunde malien men jodda min ƴeewa ko wawi hawrude mali o leydi kiɗɗo no sa jetta ƴeewi ko yimɓe wawi jaɓude bamako a tawa sa waɗi ɗum hedere motti a naati gacce a tawan ko welto neɗɗo sikaso a tawa aɗa wawi mettude neɗɗo hedere gawo mali o leydi kiɗɗo no a tawa goto fuu e keñe mum jooɗi donc min jodda min kalda malfal yoppe hono min mbawi wurdude e jang ɗum Allah naari wa ɗum men naari ɗum naarami donc pour moi haaldude yo malfe juuɓe e malien ɓe pour moi ɗum wala fof ko boni Hussein Amion Guindo ɓeeɗo soldat sen laami ɓe mali hannden ɓe darne ɗe ɓe dari e muɗum nde jogolal laamu ɓe jogii e muɗum hannden o e tammo ono ɗo miili ɓe jaara caggal e jaɓude yawde tottude laamu ngu aywa donc kay neɗɗo kay ko woni e ma kay a hettintena a hettintake ɗum kay Allah andi ɗum kay kamɗo kettunɗo ma o ƴeewoto mais ko woni e ma ko rawe haalde e hannde bonande ko woni le mali ko ɗum waɗi so min immike min darike e ɗum haala mum min kadi ɗum waɗi so mi ballami o haaju o maintenant soɓe nani e paami wiide wona haala neɗɗo haala mali wiide kamɓe kay hannde wala fof koɓe mbawi moƴƴunde kasim wiide ɓe mbawi moƴƴunde hakkunde yimɓe wiide ɓe mbawi moƴƴunde hakkunde siŋaji mali wiide ɓe mbawi moƴƴunde hannde hakkunde politique en ou bien hakkunde wala fof ko ɓe mbawi moƴƴunde ɓe donki so ɓe donki aywa malien ana heewi min ƴeewa noɓe mbawi joƴƴinde transition civile ɓe ngaɗa démissionné min joƴƴina transition civile so ɓe jaɓayi aywa so tawi ñande malien e faami fuu ɓe jaɓa tiyabu maɗa Hussein Amion Guindo merci beaucoup Ahmadou Barouba tedduɓe ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi hannde oɗo subaka no mbiɗen ni to leydi bene yimɓe hewɓe nanggama udda kaso hewɓe e mabɓe ko e konu bene jeeya nanggule mabɓe no haɓɓoti e tagol saminere laamu balɗe faltiɗe ɓe kuccodiri e procureur criyette suudu ñayudu alhaali jiiɓu jawdi kuliyankako tefoje ɓurɗe yajude no heeɗa yoga jiitaka tafon e ɓe no tawa lieutenant colonel Pascal Tigri ardinoɗo nde etare saminere laamu Patrice Talon to Mali kam Mohamed Youssouf Bathily lolliɗo Rajbat e Rokyat Doumbouya ñawore mabɓe waɗata koto cour d'appel ndu Bamako ko pellital ngal sari e leydi ndi ƴetti ɓe no tuuma wasde hormade ndimagu laamu ngu e darnude dental wat boniyankoɓe ko wona ɗum en keɗima guila hanki jantoji ko fewti e kippuji coupe d'Afrique walla mbiyen kippuji Afrique kanuɗi tawede e ngo folotiro hanki ko Côte d'Ivoire kalden hannde ko Cameroun janggo e jahde diɗɗal gongal en garti e oɗo kabaru tedduɓe heeɗiɓe on jettama on jarnama e jokkude heeɗade RFI fulfulde mbadi kubtidi ndi en timmidirande jonde kabaruji taskram kiwal taari ndi kono en jetti dendagal seŋiɓe e hello Facebook kono kadi e TikTok onon heeɗiɓe yeeɓoɓe kala saaha yo jaam kisal woni moon Ibrahima Ba a jarama Ina Bolaro annene ko noon tedduɓe on jarama nde yewtere ko fillitande kiwal taarindi Oumar Mamadou Sow tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daade duniyaru on calminama bisimilla moon ka taskaram men kiwal taarindi guila 5 ha 14 lewru jeetaɓuru ujune 2025 seteji temedere capanɗe jeetati e tati iwɗi e winnere nde foof tummodiri to Genève leydi Suisse fandare nde wonno